Ok, donc on passe à la dernière. Mais madame, on est de faire il y a l'endo quoi. Bon, je me vois le fait bro. Il est en train de faire, tu vois. Ok, voilà ça la dernière. On a dire le nom quoi. On a bien. Là, on a madame Madon qui a identifié mon petit détail comme moi quoi. Jam tu? Ok, merci bon. Allah, la tu? Quand on Awa. Ça va. Min no mbiya hande ko mi wata. Awa. Kombo ko nene min. Kambe. Awa mo nanay. Wani. Awa. Joni golle ɗum e nanay. Inga yoɓe ɗon. Ça va? Ça va. Ine jam. Kuli ɗano tadi mbiñande pera. Non kere nden ɓe balle ɗo fof la wadde démarche du mariage o. Ay nama ko fet andi ko ɓen dewgal sina jomma ɗum mine ñande a fini kanga to fininde modimata holla modima taw amna juulay holla modimama jamre Jul no goy. lera mo joola Mi immino mi juuli mi walitino. cimo fof ko a fininaaɓe Min mbiɗa wiyaari on juuli ɗum waɗi. non ko takko walla siniɓe ko yimata ko donc ma yimɓe ka Yaafe. procédement ok ça va en fait mbiyal tan ke fay ma moƴƴa Ko ndiyan mi yaɗa seeɗa. no woni ka ha Mbiɗa ƴalde. a tibɓe Accen ko mi ala hakkil. Hay mi hewtaade no mi ala hakkil. Feerji ɗin law yaata taw. si ɓe ala goɗɗeji no woni ka Gobleji ɗin fof no tuuni haa joni. Ko si mi numani kadi o yo mi law e minen jeeyi fof. ok je suis désolé mbiyal tan ke fay ma on quoi parce que haajum feƴƴi noon fayirano noon ɓe dari ko softidirama depuis ñande o haaju taƴa fedlan sutiri bolla mudde kon feɗɗande mi déjà mi anda fi berata mi anda affaire dewgal faami mais ɓeɗo dillam tamilam pijiri fof koni jarate piji bimi faltano warde ɓeyna non c'est trop ɓe ɗuyta si mi exagéré ɓe ɗuyta piji ɗum fof quoi faami donc mi tati keɗe moƴƴo faami donc andi ɓeyne si woni adi wawi bo ɓeygu moƴƴo allah hokkode si a moƴƴo ɗo no bureau ma franchement mi daari ɓe tawi ɓe yiɗen lan ɓe yiɗi komi jommo ma kon quoi a faami ɓe mi haala depuis goto min ari franchement wona préfi dewgal min goreɗa min fopp jombino kono noon woni réussite taki sadio ɗon arde. tu vois andi ɓe innayi affaire dewgal sa jombi ko wi ko empêchete ya ñaltu ya waɗɗu piiji gon to c'est vrai ko gonga mais mi sikki koko yata waɗa ko ya sito muɗa ka wonde ɓeygu maga suudu c'est plus mieux ɗum ɗon ndegata ɗum yiɗayi mi tawi franchement a welti la nisi ko hande mi joom balaw quoi faami donc reɓe nawatama kadi ɓirano metti fi moƴƴana mi metti fi ha feƴƴiti donc na darɓe kan komin darata par ce que komin joɗan baɗe ɗum kan sere goɗɗo kala koni ɓawa makko a yiɗe ça c'est obligatoire donc yimɓe fof so tawi deɗɗala fellitata mi sina yalta waynakila ɗum ɗon ɗum joyi kadi mi watta e kadi ko ɗum wiyata lan ko groupe jiɗi mi ala groupe kadi fayda groupe fof ko gorko goto mari gorejo. ok e kadi so mi finantama joom mbigoy mi yaaduna warna an faala yaade ɓeni par ce que andi ko ɗum courage mi jommugo ɓeni sa jogi ɓe yaɗatama yaade c'est vrai parce que so tawi debbo no famma mo jomburamo mi sikki to o communication oma importance a fammi donc kala ko mon seyɗen fammano ɗum sikki c'est facile famodiral ha woni fi fof araynoɗa goɗɗo sa nandin goɗɗo goo lam faala ɗum ɗo ɗum ɗo ara an anda probléme andi ko ɗum ɗo hanjila yiɗi a anda piiji ɗin fof koni hawre an ko ko mi haalan na goɗɗo goo haalan ma ɓeyas fammi ketta e ko ɓeydotama e fof s'il te plaît ok probléme ala min kadi mi nani ko yewti ɗon kon mi hutoray kadi nani on ka yaasi kala ko yewtare ɗam hay ɗum mi watta e programme ko yewti ɗon tan koko ɗum ɗon mi nanata mi hutora surtout sa yiɗi gotum famille am metti fi feeri ɗon na probléme tu vois famille am on metti fi donc haray na tewta e goto ko ndaran ni fammi kamɓe ɓe on yettirima jomum ɓe ɗantita ka ɗum metti wonnude ko ɓenta ko kar agara no metti wonnude de kadi tomo kala muɗum hakkille maɗe wona tranquille probléme ala joni ko fale o lewa tas ɗumɗaɗa lay balɗi ɗum kata goɗɗa ɗo taw kam ɗuma ɗo yarta kam ka non min mini pay ɗo koyɗa yoɓude koyɗa koye wallito hande ɓandu mum fu non mi weɓɗo haccima few laani mi yaa ɗum woni koyɗa ɗam mawɗo na ɗum ɗo na ɗum ɗo
de misikan bi jomba ita wan ronka arde mariage akuni nala misikan mi donc ma ronka la no de ma mi sude na ko en fait afami no wallahi dikoni vrai billahi wallahi dikoni bi jomba ronka la no de anda mariage e tami olitima ani dakto ko letuma ronka la no de wow no bro ay ndikala ngoy hajuno kon mo dambugal mo kala mawdo sa wadi do jonga jumi hali goddo ngo halta ka et pourtant wadi lan non c'est pas grave on ti afike mawdo fiji do quand même ne jam ko madame no do lo ndiro do ko mera mi ami ko allô ça va jam tu fiji jam mi seitina quand même andi ko mara seitinde ko gore jonni sin jombi kan ko aral mi mettela ndi bay nan film don tippine werne monde nga sa waden na bo on sarla jabi awa inde ne konno okay wa ni la nginde mane hade wa ni la fi awa si alla jabi awa te jiet nane bibi to ko moja awa merci bien awa merenga pimasa la jabi merci mister okay problème ala joni mi yetta ma frère ko okay on ti joni ko defa jama ta mawdo on ti fila do bimbi tawa fu do prépara wallahi quand même petit wal piji mari fo jomba nan dum ya lantama problème ala sala jabi non di makko en tant que madame no de sala jabi ayo o fait que c'est meilleur ami oro ono ko ngala ma o mi weldi yaren panne na o no dala petiuma kana mi fayda pum odo mi yango di to si me no weldi wera woni go merci odo andi ko sa suta mo piji mari fo ay ko boy ma ka dum kono wala ko wanna do tigo yer ko way ko ni fala même so odo wara re balle do mi hala mo ko nem do tan ko ngalo kono fala awi ka tuano comme no ani mo fi dena ko do ari prete bu bolini la woni prete sérieux mi no mo mi hebo ngoy no mi nana hebo ora ni sagan kal ko talam mi ay dalan do joni gitere ma de bay goni mer gitere selu gitere biro ma ngoy biro ma da toujours tan biro mo ngoy ele andi ko fi talam pi ngotu en fait ta nyamay na ne petit en fait mi da de bu mu nyam fam mi da jiw nayla min jiw har day ko anjandi en fait sabi do bi ni ata ya be dari parce que nyamay ko de arta mi nyamay beti andi min ko welta la andi be bo ko fu har jettu gol ko nam kala wata itu no kum do si arti matiti o mare jettu gol ko mete fi parce que jema wala fawtade taban goy ngala fawtade ka parce que an kada nyama ya fadu tun ko na nyama go nyamata de o nyamata ko nyamata feccere nyamata de atoni lawo taw nyamu ko na nyame ka suddo ko yo mi ditu no nyam c'est sai gor ko no wulla ndo ita dépense non na fidu dépense no timme ya wulla ta la fala mara ni wulla mari programme parmi be anat lo événement comment mi assista événement ya take no ko kuri be an ko ya take no événement ya take assista an tun gaay nan didu segande ni ay parce que non andi ta joni ko na célibataire wa jombo do dewga sunna e famille sai hande jetto sai en jombindiri ko fiye fewjo kati afani ngam puindal aranal ko wadayno da am ngaccego ko dewgal ni mais hande kadi on liberté non ma on libertinage non hande kadi dum manata yaltu gongo nyande usibe faala on hido be arlo kala ko faala do min haysi ko beere faala do en soda mi soda ni jodina ka frigo do yande kala ko faala do o waday do faala do hido o arlo min nago e yaltata kono votre pied mon pied kala ko yato ko ne pas grave no yade parce que dan do ko wala dan do fo parce que nano ni yade min ni yarta tay kadi ko événement responsable parce que festa non fa la watto on do yirde won non ne fay da donc ko dîner kan pas même ko dîner donc c'est acceptable donc bon borna no yade sans problème mais c'est bon may la bita ko gonto non
wala raw nende. Aray ko deo gangala ya balta balde di kasuda ito wonde porto. Awangal deo galle si wade addi champagne français. Nebban américain. Ko ru. Awangonga. Tani yang ko dum happy no la. Ti ko lokso no happy no la. Kai ko mo ni. Ko billahi o la. Et puis ne, o ne me yo mi anda honto ba. Me ya me wado ya tentu. Awa gorko ma ngo fillo no haydi fay kullo ta sora Kan ko wakiti go. no mi hirno no modi mano kande nyane ka mariage min o ko fino don e pi haydi fay kun kadi hakuna nyala kono yandi wala do don doy On na fay ko no nani. Ko wali fay ko motero wona. Allah ko hakuna nyala modi mano kan kadi kere modi rasta ni yana banyande mariage Kan ko rasta ma ko ya bolu. adi no ayo ko wako Ora mi yara zana mo ko. yasi do yo ta bu de du Dandi do la ne inongoy na. fay dandi ado Mi nge gereja do la fangi but. on vai di do godong ka do badal do wade dum Dai men tombo. awa ko ha Hey. Tenga. Cambio follow ya to. ye ko no ge do la do ka Dandi no mi nga hande fijira de fijiro. Kono wadi konto. Mo yalti joni kono est-ce que wala parce que woni la mo yare yidu gollo go. o wata dal bela ngar Mi no mo ida. awa wata suda de la Hey, wala la. Ahara tu ngine makko so biso. pikari no en Wala do ala di fo wa na do joni ha. yala Assalamualaikum. Chérie, ça va? Très bien. What's your name? Ah? Ini mau tahu nih aku dengar Mas Wanda. Kongal minal mes muka sulu ka ayo tahu pun. Kasi Wanda ko mumba. Bukan ko so itike pikan kadi wandu de ko joma israbe ju. Me nuwa me fo bomu de ko ya me de fe ucido. Sama? Aku sini nih, Brek. Aku biar mau nyampe pero mo. Kende mi fota? Oh, tidak foto terus. Coba nyami. Ako baik ko nyama go tumo nyama na ko. Nyami tu jaya. Chalawe kita go nyama na ko. Ani on watti lan samba de re wa kune ya mille na nyamo. Ko ran no ma. Ko Ko ran mazel ka ka wani no. Wo jogo do. Sauli be jala do nga. Kambe wati. Wallahi. Andi mo watti biro am pati makko. Hala ne ben na pati makko. Ben sinani di molum. Be ha jo fe di dia. Nah, ini mau keluar nih. Ini cuma apa ya, Pak? Oh, ini jadi. Kan dulu itu lagi baju goreng jualan di kota. No no. Boleh uji kan? Ko do awadde mi wadi. Semua na ali mo. Ala mo mi wadana. Ko bare ya kan. Me ande gore ya gala men gal hande wa wala go kan. Ay men suba mi lodeti ko men fota gali pay ku yaga. Ha hande ko ni ha hande takke andale me. Ay. No stai dopo non fu uno, transumare dove No, non capire. Ah, non le robe per ya jonta ta bo fi me duma. Gore ya ga ta. No, tanto vele tabu. Me abi dadi ko mi fala ya wa jeno na ngo. Piji didi. Premièrement, ko yo selu ya to go ni. La ngati go na ni la me anka sabe isani la. Are vela ino. Deuxièmement, ko selu nena. Ah, Fatima ko. Esirabe makko. Mo to dirava mi jomo. Yo ay bon watta ha bo mi hala na ma. Ande esirabe no tongo e kono duda. Ande esirabe Ani ko wona tidal ko be fije. Ko be fije. Ko dum kam de ni Yaltu kongol kadi minal de to yaltu. Me defo are kadi fala ya yaltu do e defo bay. Defo min alla dandan no. Dani no min. Naka woni wogo joni yo be tela andi ta jom ka woni jom bare ko ke to bogolo ko be nimi. Oni ko mi nyama be te. Are na cha na ngo wele so wela mo na ne. Mi jabale. Kampe famille no fofu ko nambe way. E nyama na goro le dewol. Bay mo mari bengo do garama. No mi no la idi ke mi. Dani ko la nyama. Ko ta la fa dire. Ba ma be itande pass mo jano. No be itande pass mo jano. Ya itu ali mo ni ko no wadi. Wallahi. Ni jadi ni no. Allah ko ba mesi ni jabi ke o. Ati ganda on patila e mo professeur do de la be acitale e jori jabno go. Ya ma jabude. La sundan ya ya. Yesai. Era così. Ya está que. Professeur
Allora guarda. Anche. Io lo fanno no. No? Io lo fanno anche. Gile don gamonto. Oi. Oi, io lo fanno. Ajuli. Eka. Ani polno. Allah akbar. Andi hande ka wonnen ɗo pandu ala waaja gole mi juulgo hande ndu ala waaja gol depuis wonduɗen ɗo depuis wondude komi andi hin a salligi ke ɗo a juuli ko nde wotere pet ɗum ɗo way ñande worunoɗa nde est ce que a faami donc accu ko ko wonda wadde ɗo nde julde ɗum na ko ƴettante ñannal fo ko tangugo kunni anniye o fiɓa anniyeɗe yasa ni ko laara juula ɗum ittantama fof depuis ko komi jooɗi ɗo ni ɗe yewtude ɗo hay magga mi sallike ko laaƴi en ɗi ko ya anduto e maaya ko neɓuɗen kanna ɗo juulu anani juulude ko ya wuuri seeɗa maaya booma sida juulude Allah ittete tiiji buy Allah ittete affaire liɓɗi Allah ittete affaire gamɓe hay sida fijude Allah sortete e muɗum seeɗa seeɗa kono si tawi ala juulude moko baba juulata a yataka juulirde Allah danduɗo tana mana Allah danduɗo sen heeɓi haaju kono to yaten fewto en ka juulirde ko mi yiyata addunama gonoje ɗe Mimi ka ga musin. Fait. Hay fu sala kun wala ko sina minani mi welto. Quando stanno minani. C'est parce que je te promets sinara kun ko goɗɗum non parce que ɓe feere mi firta ko sadi wa goɗɗum way waktu fi edami julade yetani maati soɓe wallahi c'était promets itti joni itti hande yahu ki salloto ya fiɓa anni yara juula on futto hande juulo habbagol go yala futuro no heewi fuɗɗi juulo papa fana ɓañi juulade ɗi ñetti ɓe juulade subaka ɓe juulade fana juula sala ɗoma futtowa ay faade ta satti vrai parce que itti mi jombuma min haaduma ka suɗɗo kala ko sattanola mo yande lam fami indi buy arayno e an wato wonde no weɗe piiji mi itti waɗɗo a walugol takko am mais ciwoynugol seytan ara yamede sabbo andi ɓenni an tan yaafo goɗɗo sabbu goɗɗo ha donc aray itti jombuma mi naati min fiddala arde non kadi min ɗo sago am han findintaman subaka de min mi juula mo hande kadi ko min findintama isa o yaltugol ma aɗugo piɗuɗon to sawa nanani vraiment désolé si yaf tawɗa ɗum ala halande ma ɗum ɗa ɗon halande maɓɓe ga halnaɗi ɓe si désolé jajabi nanan wallanan mo noon tawsinimo Ay, nilangan sila tahu musuh. Gracias.